Noon tigi, yeewiyankooɓe chaîne men Big Weltare TV, en ngarti encore une fois waɗde présenté yeewtere men Appartement Goonga. Oɗon nganndi kala e sahaa eɗen ngoowi addude aussi des invités de marque, dillooɓe aussi e pulaagu e kala fannu. Hannde o en bismiima invité mo ngannduɗaa hannde ko acteur, ko aussi artiste comédien. Ɓooyata jooni ma on njii mo, nganndon carrément hol gonɗo on. Mais ko adii keɗen njaha, won ñannden ɗum woni taaheede, Baba Sylla. Taaheede. Eyi. Boy a haali ɗo ko mawni. Taaheede. Saɗo taaheede de, huunde muusde, hol taahaa? Entre parenthèse, ko adii kenen kaala taahaa ɗo, salmin banndiraaɓe, ngarten. Ah, est-ce que Allah. Eyi, assalamu aleykum banndiraaɓe, assalamu aleykum musidɓe tedduɓe yeeɓooɓe Big Weltare TV. Haa teeŋti noon e yiɗɓe Appartement Goonga, en ngartii heen, ahlan wa sahlan, o ko Sylla Sillo, le joueur est bien, le shiner, kono haa jooni mboɗo yiiloo warga mi yiytaani taw, ko ihin tan mbaɗirtumi. On paami tan ko noon. Bisimilla mon, en ngartii kadi. Ewa, boy, ko njiɗɗa vimde kadi, hol information njiɗɗa addude? Mboɗo mi ara. Ko adii mboɗo arta e ma, ndokken aussi bani men debbo, kanko woni Baylo Boɗeejo, debbo mo Aawre, walla mbiya Dialy Ndiaye. Way, l'international. Bisimilla ma. Eyi, grand Iba, mi salminii ma. Mi wiya ma assalamu aleykum, ɓiɓɓe fulɓe, mi salminii mon fof, innde mon, e to ngonɗon, to ngonirɗon, e yeeɓooɓe Big Weltare TV. Ɗum e ma émission men Appartement Goonga, ɓe mbiyma ko goonga tan haaltee ɗo, sabu ko wonaa goonga, wontaa ɗo. Mo suusa goonga aussi arta ɗo. Kam suusa goonga kam, so noddaama yo wi ko ɓe tigi. En jogii ngantu. Ko noon tigi, ha. Mais ko adii, Diary, ko adii kadi ndokka invité men konngol, so waɗi nii, hol hakkille ma yahata? Football. Ko heewi? On ko nanni? Final ɗum ɗo haa Paris Inter. On Paris Inter. Ñanden. Ndeysaan. Mi heɓaani yaade. Non. Oh, final yeeƴi mo. Wallahi, Paris naaɓe huɗaani. Ñanden. Paris naaɓe huɗaani. Joyi. Mbaɗi ka bannooɗo joué de ka jounoɗo heen. Ñande mi nani ɓe jouno ɗo match marié célibataire. On gonno goal. Holɓe? Huit. Holɓe? No wona Paris. O, est-ce que ala fayde? Min kadi ala, min mi nanino ñande en. Non, aywa. Ñande en, won mo jogorno artude ɗo en. O wi on koko haɓa ha fiya woɓre tiinde. Eyyi. Jooni, jooni, eyyi, mi nanino ɗum de, mi nanino ɗum kadi min nani. Jooni wa ses. Wona mbiɗa wona gonga. Holɗum? Komi solɗo mi solaani. Min ko kalta ko mi annda heen haydara. Njehen VAR, ƴeewen. Ndeysaan, ndeysaan. Hoto keɓɗa o archive. Après ba tooñi kam. Après ba RTS. O, mi anndu omo jogii oɗo archive. Ɗum heccuma ɗum 73. Ɗum heccani mbiya ɗum 73. Coupe des Nations 73. Baba Sylla. A yiyani image o no e furɗude. Aduna jooni mo nganndanɗaa. Ara, heɗen ga. An baba hannde jaɓani ka jannde image oɗo, aɗa mo yi image mo mbiɗa 93 e oɗo image 2025. Ala min cikkanoomi. O haala ko jooni. Ko o haala ko ɗum ɓooyi gila nde. Oɗo image ne leeri de. Jooni moƴƴi. Omar ko filmi ɗum. Ah, ala, on nden jiyen jibina. Jaari, jaari. Photographe Abou Djouba. Photographe Abou Djouba min filmata hannde. Baba Sylla, haade appartement gonga kaɗa e oɗo warga ɓuri. Min e moƴƴi. Jooni. Ndokken koɗo men salmina, kanko woni Amadou Ba, walla mbiya Big Weltare TV. Bisimilla ma Amadou Ba, min bisimillama tigi tigi e appartement Gonga, calmina yeeɓiyankoɓe Big Weltare TV. Ya, assalamu aleykum, assalamu aleykum. Min calmini yeeɓiyankoɓe Big Weltare TV. Kala mbiyowo mbimi, wimi, mbimami to gonɗa, to gonirɗa e dundu Baba Adama. Min mbimo yo jaam e kisal wone ma. Salmini Iba, mi salmini Baylo Boɗejo, e Père Silla le Chiner, e le Gol Babi quoi. Wallahi wiiri, wiiri jaari ndani. Aɗa andi oɗo boy emin ɗomɗunomo. Min kam mi ñohora, kala ko kalmi caggal mi haalat. Mi wino wiyata ko Big. So ari ɗo kere o wonta, kere. Makama kere. Eyyi. Joni noon, o mbaɗani ko nanɗo, Amadou ala ɗo, o wi dara feere mi ara. O waɗani plan. Boy a selli, mi nani ka tuɗɗinono. Mi yiyan ɗo fof cicatrice de. Avant toute chose, min son ɗomɗi kam, son jari kam, on dorata. Ɗo ko mayde han, force a yettoto ɗo. Eyyi, bisimilla. Wadde yettima. En tout cas, en bisimillama no fewi, no fewi, no fewi. Wonɓe ganduɗa, so jii, ne gandi carrément, hol gonɗo Amadou Ba, walla mbiya Big Weltare. Ko adi foof ko weltare mawde, hein, par ce que déjà hande min mboɗo wawi wiide so tawi, série ji Pulaar, mbatti yiyede ɗo, vraiment, e won film uji won walla goɗɗum e goɗɗum ko fati e mogoji et tout, won ko o golli hen. E hande, Amadou Ba, Big Weltare, so tawi carrément hande a ƴetti yeeru, 15 ans walla 20 ans faade caggal, par rapport aussi mi wiyani an, mais e mogo walla mbiyen série ji walla cinéma ji e Pulaar, holko mbaɗa wiide min hen avant tout d'abord? Eyyi, Iba, mi salminima kadi lawol gongol. Sen ƴetti, mbiɗa 10 ans ou 15 ans en arrière, holko mbawmi wiide ko fate mogo? Min mbiyanmi ko mogo Pulaar fawi avancement, fawi koyɗe mawɗe, mawɗe, mawɗe. Eyyi, par ce que mogo ngo hande, min e yiyandam eno ko teskimi. Hande sa ƴeewi hande e nder ɗemngal fulfulde nde, mi yiyani fof métier mo ganduɗa ina liggina, ina yooɓa hen. Ganduɗa ina liggina yimɓe. Jiimi ɗum tan koye mogo. Te sa ƴeewi ya 15 ans caggal, walla 10 ans caggal, mogo yimɓe mbiyatno ko mogo yahani, mogo waɗani ni, mogo waɗani na. Kono hande ƴeew hande no foti yimɓe hande wuurɓe e mogo Pulaar, ha, ina liggo, ina njoɓe, ina nawta galleji mumen, ina njaha hen tournée ji, ina daña hen, ainsi de suite, ainsi de suite. Ha joni de yahani tan, eyyi, mbiyata ha joni de. Ha joni. To wonno hangiran ɗon woni hande. Ha joni ko koyra tan ɓe mbaɗata yimɓe. Moƴankoɓe, ay, nokku yahani. Ko waɓe ma tan wasi wallude. Wonno nden ha joni ɗon woni. Mais en tout cas, ala minen keeɓi yeɓoɓe tan. Minen sen gatti caggal, sen mbi Amadou Ba, hande je peux dire ko neɗɗo mo ganduɗa gaddiɗo walla omo jeeya e adiɓe carrément joude cinéma. E ganduɗa carrément ko min jeehi min gafti, min gafti, min gafti. Won to min jii ñande ni, won to jimi, aɗa joui, film goto. En étant tout petit. Est-ce que tu avais 10 ans? Mi anda, mais vraiment, nden hunde, est-ce que won ko waɗema? Déjà hande mi, a yeehi ha joni tu continue. Hay to ganduɗa to aɗa joue cinéma ji e film aji et tout et tout. Holko ɗum waɗema, étant tout petit vraiment, wonde acteur? Eyyi, aɗa andi ɗon kadi ko yettere Allah. E jarde nenam, e aussi jarde Haady Gadio. Voilà, jarde nenam hono Sohna Ba Bodiel. Ok. Par ce que so mi yeehi hande ha mi dañi amour, wadde Boy, entre parenthèse, o wi ko Bodiel woni yumma ko. Eyyi, noon wi. A andani. Ndeysaan, ala ɓen ko génération amen tan. Iye. En, min tampi bone ma en. Eyyi, jok, jok, mo mi aroy. Eyyi, mbimi so mi yeehi hande dañi amour o, e yidde wadde ko fate mogo walla cinéma, ko toon guittumi ɗum. Eyyi, par ce que aɗa andi neɗɗo aussi, aɗa jibine e hunde, mawna e hunde, nanneɗa e hunde, jaaha ha mawna, mbasa dañde amour o. Eyyi, mais mi jibina, ngarmi tawmi gallam, répétition ngaji e ko fate batte art, ko, kala ko fate mogo théâtre. Nenam no woni hen, nannimi hen, ko hen mawnumi, ɗum yooɓi jangdam e tout et tout. Allah waɗi noon ha natmi film, no wiyete kadi Mayel. On film mbiyata ko Mayel. Mayel, ok. Voilà, bien avant cela ni, mi joui film no wiye Erreur de jeunesse, Njumri Cukagu. On adi Mayel foof. On taw ka suka. Eyyi, nden mbeɗa famɗi, mbeɗa famɗi. Voilà. Mbaɗmi Mayel, et si je me trompe pas, Mayel woni premier film cinématographie ɗo e Sénégal, mbaɗa e ɗemgal Pulaar. Voilà, on film noon waɗi sillonné le monde, chaîne uji kewɗi pawi ɗum, que ce soit CFI, TV5, Canal, ainsi de suite. O yehi aussi FESPACO Burkina. Eyyi, o waɗi chemin makko quoi. Ok. Ouais. Donc, Diagne, so tawi aɗa jogii namdal walla mais gani ni? Ok. Sabu film mo mbiyanɗa o, mi jogorno haalde ɗum, peut-être kam minen min tawa. Sabu mbiɗa yiɗi ɗum e TikTok, eɓe garta ɗum à chaque fois. Ok. On to filmi waɗɗo comme ça, ɗum ɗo ni. Anda ko korte ba, anda ko Dabala. Anda ko Dabala, Dabala petit terrain. Mbiɗen kam, oɗon mo jouanno, film oɗon mo jouanno, mi yiyani ɗum hannde e film Fulɓe, ok, e pulaagu. Ok. Haɓe joué comme genre ɗiɗon. Ko ɗum, mi annda kamɓe ɓe mbaawa ɗum, ko ɓe janngaani, walla kanko ko janngu ɗum, walla mi annda. Sabu ko mbiyata ko tawi mo jinnama hono waɗi ɗum kam firti ko, ouais, ko muynuɗo, ko ƴiiƴam. Ok. Eɓe janngaani ɓe ngona ko ɗum. Ko hono. Mi sikki tan ko muynuɗo ɗum. Mais kadi min jooɗiima haa ɓooyi, min njiytaani Amadou Big Weltaare. Pulaar o woni ko yoɓaani, walla yiyani hoore ma, walla on seedi tan jiiɗa hoore ma tan, après mbiɗa ko heddi o. Yo comuji ngarke toon e silla en ni. Mais non, en fait, sa wi noon way ko nana waɗani mi suivre. Après on mi waɗi beaucoup de production aji ko fate pulaar. Voilà, mi waɗi ɗo ko wayno Nawligu Ibu en, Jamfa Gilli en, après Dembo e Bojel, tu vois, ainsi de suite. E won kadi geɗe kewɗe kadi ɗe mbaɗmi kadi, so tawi ko avec Pikini. Ko wayno Dikko en, VIP Sañse, voilà, e Impasse, mo Sénégal TV, tu vois, waɗi geɗe kewɗe goɗɗe. Ndeysaan, après cela, ouais. Boyo noon ko cuulen, kono noon ko wiyete ko nawi ko cugaagu. Sabu oɗo jooni anndi ko jolɓe jooni ɓe. Konko ndeysaan o jibina tan, o joli tan, o ƴeeŋi tan. Ko ɗum heɓi mo ndeysaan. Ɗum tagi oɗo anndata, enen oɗo anndata ko wonɓe pojol ɓe. Et pourtant ndeysaan oɗo sahaa, ndeysaan ko suhaaɓe mbiyata ko, o woɗaani e devant scène he. Mais Silla, eyyi, est-ce que aɗa anndi aan ko kalta ɗo? Sabu ko passé o haala ɗo, haala. J'avais programmé une question, question en nanndi e ko kalta ɗo ko. Woni holɗum? Eyyi, eyyi. Kanko, malgré tout ce qu'il a fait, anndi o haali carrément to rewi ɗo. Te ni won ko heddi mbaɗa anndi, ha? Ouais, ouais, won ko mi haalani hen. Ko ɓanndu ndu woni ko welani? Ala, o waɗani haydara de. O koye barke yummum woni. Non, mais woni attends, ngannduɗaa ngara tawa yumma liggeyma tan defi ha defti, ñaama. Ñaamda yimɓe noon, wiye o ne waawi ñaamde, tawa noon wona aan ñaamo ko yumma ñaama, yumma defan ma. Ɗum tagi o yahaani hay. Mais o kalta ko Silla, ɗum waɗi chance, ne waɗi mérite. Ayi. O ari, o jogiima chance, o tawi carrément jinna makko ene woni e makko. Mais mérite o aussi ko golle makko aussi ko talent, je crois bien. Sabu ko wi ɗo, sabu ko wi ɗo, o liggiima e fulɓe, o liggiima e ɗemɗe goɗɗe. Kono da ko kanko liggi ɗum da. Hay so ko heno jibinaade, kono ko kanko liggi ɗum, haw heɓi ɗum, haw dañi on chance, o yaade e ɗemɗe goɗɗe. Bon, en fait, war c'est pour min wona joueur, min yaltinami joueur ɓe koy. Oɗo père, wonto tawi min pijirtuno ɗum tan nde. Père, père, père noon ko nguyɗi père, aɗa anndi mbeɗa anndi. Suuy hoore ma tan. Min ngandumi ko yumma en haali gaaji en, ko ɓe ngoni génération kam. Ko ɓe noon njeeɓatnoo, ɓe mbaɗatnoo programme, mi paasa mi yeewoya ɗumen. Kono an kay annda. E haalan soode. Hoto? To. Serif, Serif As. Serif As. Serif As. Wonmo fayida. Ɗum gol ɗon? Ah, boyo wonmo fayida kam. Ma mi holla, ma waɗ image mo kollumami après. Mbiɗa ko ya, ha, ya. Ah, hannde ka fawri ɓuri Silla. Min, la question est que, eyyi, yo haal ko. Eyyi, hoto mi ɓennu ɗon tan, mi waɗa rebondir. Eyyi, yo haal ko mbaɗɗa ɓuri. Ah, parce que a wi, à un certain moment, ko tahi mi yaaka. Voilà. Parce que tolnino mo sahaa mo ngannduɗaa o, surtout année 2015. Nden mbeɗa Sénégal ɗo, mi tawi mogo pulaar, presque, bon, nattino yaade hono haanirta ni. Ƴettimi volontaire ngam daraade heen, haɓaade heen, pour que mogo pulaar o wuurta. On sahaa noon, min mi yejjitno hooram. Woni mi yejjitno hooram, ko mi artiste, ko mi acteur, ko mi joueur, mais ko yimɓe woɓɓe mbaɗanoomi devant la scène. Min mi hetta, mi jogo caméra. Mi waɗi ɗum yimɓe heewɓe. E won heen ɓe ngannduɗaa heen, Allah walli ɓe, ɓe dañi heen buzz uji haa hannde, ɓe nganndaa hannde aɗa dame goɗɗe udditi dame, dame. Mais tu peux nous citer quelques-uns? Comme par exemple? Bon, ko wayno Amadou Diallo ko heen jeyaa. Tu vois? Woɓɓe, woɓɓe quoi. Mais je peux tan citer tan, ɓayde kanko ko c'est un ami. Aussi, walla? Way. Walla mbiyen, fadde omtaade wiyetee, je sais pas. Troupe Demba e Bojel, ko ari ɗum kadi. Avant cela, pour te dire tan ko min komi jejjiɗo hooram. Je parle sous le contrôle de ma mère. Omo ko omo yeeɓa émission. Min mbaɗi feere aussi ha émission Demba e Bodiel dari télé. Parce que on saha, voilà, 2STV. Nde ɗum waɗi nde kadi, hawre kadi min dañi émission Hayo. Hayo e Demba e Bodiel, kamɓe dogdanno, kamɓe tournatno, c'est le même jour, même jour de tournage waɗanno. Mais instant kaltande, Amadou, on instant, e nder wiyande ma, mogo pulaar koko mayno men. Non, nder mogo pulaar a yiyata, mbimami. Wona heewani a yiyata. Nde minen baabiraaɓe yeeɓannooɓe, min njiyatnoo tan ko Demba e Bodiel min njiyatnoo. Ayo. Ngel ɗo koyel kam meɗa yiɗi. Min njiyatnoo koye amin kecce ɗe tan, kecce ɗe ɗon. Émission ngaji kecce ɗe ɗon, ɗum min njiyatnoo. Kono kay mogooji ɗi, min njiyaani mo heen ɓeen. Jooni, fat tan mi waɗan ma résumé pour paama. Nde ɗum waɗi nde émission Demba e Bodiel dari, après min dañi émission Hayo, min e Yero. Tournage Hayo ko jeudi wonno. Demba e Bodiel ne tournatno ko jeudi. Nde El Hadj Ndiaye noddi mi, wi kam yo mi yaa pour mi wallodira e Yero, émission Hayo. Je suis allé. Jooni noon, mi dañ problème parce que émission ngaji ɗi fof tournete ko même heure. Même jour aussi. Donc, du coup, après, mbaɗmi choix. Woni mbaɗmi choix woni holɗum, mbimi ko ɓayde ko Demba e Bodiel jogii oɗo émission. Kamɓe image maɓɓe tan, ça va. Parce que renndo ngo na anndi ɓe, ça va aller. Nden on sahaa noon, Yero ina naatay, c'était la première fois omo waɗa émission, taw koko faati e pulaar. Kadi on sahaa min ɓuri mo anndude le milieu pulaar. Mbimi fat waɗde, mi ara, mi adda toon touche am pour min mballodira e émission. Ko nden mbaɗɗa wiyede MC Thiaya, walla? Voilà, MC Thiaya, exactement. Ɗum waɗi noon, à un certain moment, Demba e Bodiel, nde dogata nde, nde daña buzz geɗe keewɗe, min mi jouatano. Parce que hawre, mbeɗa yeehi oɗa no wiyete, tournage Hayo. Après ɗum yeehi haa addi problème aji, woni addi problème aji, woodi yaaɓe to neena men e Kaw Hadi, wiiɓe min wi, so mbeɗa tourna Demba e Bodiel, ko ma mi yoɓe. Sinon, mi tournata. Mi nani noon ko jawɗo yiide hoore makko noon. Aɗa yiɗi? Jawɗo yiide hoore mum boy won. Non, aɗa min ɗum mi wiyata déjà. Min kaɓaɗo ha émission waɗi. Min kaɓaɗo ha émission dañi nder 2STV. Mais est-ce que debbo kadi jeeyi ɗum kadi. Eyyi. Aɗa ko wiyatno, aɗa ko tagi wayi noon. Parce que mi nani, so o yaano o waɗano émission to ene waɗi njoɓdi. Kono ga ko yummo ko tournano ka, ko Allah ɓolo. Ko ɗum noon wiyata o yahata heen, il faut ni o ara. Ɗum tagi o waɗi préféré to, o woppi ga, o yeebi ga. Ah bon? Kala to nanda, mbawɗa nande oɗon information. Ene caggal mum kadi o fiya toon ko o wiya fou d'or. Fiya? O fiya ko. Wona ko jamfiɗo yummo ko heen. Ata, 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 o fimo ko? O wi yummo ko heen ngala buzz, yero buzz o yehi ɗon. O fimo ko? Fimo ko El Hadj Ndiaye walla ko Yero? Kamɓe fof fimo ko. Ala, ala, ala aussi. Non, kanko moy ko Amadou Gaye haala, haala. Bon, en fait, ko haalata ko, min mi annda fof to nani ɗiɗo information ji. Oh, mi heɗo information. Non, c'est des fausses informations. Information makko o sellani. Ok, mbeɗa haalano ma, mbimami. Woodi yaaɓe wi to Demba e Bodiel en, min wi, so mi yoɓaaka toon, mi tournata. Mais pour hollude ma tan, Demba e Bodiel, liggey maɓɓe, ɓe mbaddani o ko ɓiɗɗo walla oɗo ko nanngam, ko yimɓe fof ɓe ndenndi ɓe poddi. Ɓe mbaɗi kam sanctionné ɗum ɗon. Woni wadde mi sanction, eyi, eyi, mbaɗi kam sanctionné. Wadde ko goonga waɗi, parce que sanction am kala nde woodi, won ko neɗɗo waɗi. Mais ko wasde mo waɗi. Non, a faamaani. Pourquoi sanction? Non, a faamaani. Pourquoi sanction? Eyi, sanction ko ɗum wonnoo mi famminde. Walla mi nani haala ka? Walla mi nani haala ka? Pour holɗum? Maanaam ɗum ɗon waɗi, nde ɗum waɗi nde, aɗa heɗi? Kamɓe ne ɓe cikki ɓe jaggi ko ɗum. Affaire waɗi tombé dal. Eyo, ko wawi ɓe ko tombé waral ay gaaf. Ay, mere, mere. Mais aussi ɗo kalta ɗo, aussi kadi ɓe jaggaani ka ɓiɗɗo. Eyo, comme ka, eyo, ɓe jaggaani ko ɓiɗɗo goo, ɓe jaggaani ko min waɗi feere darimi ha émission waɗi, ɓe jaggaani ɗum fof. En tant que membre, man ma sanctionné. Ɓe mbaɗi kam sanctionné. A heɗi? Alaa problème. Mais après, no wawi mi jaha ɓooy, ɓe nganndi to goonga heedi. Tu vois? Ko noon yaari. Mais min nawrunoomi to tan, ɓurnoomi yaarude e émission oɗa. Te pourtant, pour te dire, maanaam, sinno ko visibilité njiilodunoomi, pour ko ngartuɗaa ko, njahatnoomi ko to Demba e Bodiel. Mais aussi, won ko Bab Sylla haali ɗo, mais je me rappelle, il y a un instant, on te voyait plus dans l'émission Hayo, hein. Eyi, eyi, parce que, bon, yehi haa moment goto, après, min mi darima émission. Voilà, Yero continue émission. Ok. Il y avait pas un problème de... Non. Non, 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 non. Non, c'est des fausses informations. Nden de o ba, Non, est-ce que nden wona nden o dañi inde, MC Thiaye dañi inde, kala nder réseau fuɗɗima yaajde et tout, hen sa ne adda ɗum ɗo? Est-ce que réellement c'est pas ça aussi? Non, c'est pas ça. Déjà, min, pour te dire, min, je suis pas un comédien. Je fais pas du comédie. Et pourtant, A reeni? Non, mais toon aussi, kadi, Big Weltare, là, je vais te couper, quoi. C'est ma question que j'avais programmée aussi, sur ma tête. Vas-y. Là, je voulais te dire carrément, tu es plus à l'aise d'être un acteur qu'un artiste comédien. Ouais. Donc, non, non, mais c'est ça. Là, je t'avais programmé. Et aussi, njaafoɗa, ɗon aussi, hein? Wa comédie kay. Non, d'accord, ya, yo, MC Thiaye, ha yo. Non. Ma ko ɓolo ɗum, kecce ɓolo woni ɗon. Non, c'est ça. Non, c'est ça. Amadou, préfère, quelque part, tu as à préférer entre artiste comédien et acteur. Hono ɓurɗa wonde à l'aise? Min, ko drame ɓuri wonde à l'aise. Way, comédie, comme ko mbimami ko, nangnoomi heen tan, woni on moment, renndo fulɓe aɓe njeewa émission ko faati e pulaar e ko way noon alaa. Aɗa yedde, ƴettumi kadi sacrifice. Yaltude zone de confort am pour naatoyde zone mo ngannduɗaa o, c'était une toute première fois. Typiquement comédie. Typiquement comédie. Pour jaabaade mo, pour wiide mo, sinno kadi ko visibilité njiilotonoomi, mi hedda toon e Dembo e Bojel. Parce que tous les jeudis no dogonno, te en même temps so mi yehi ɗo, mi dañat rôle uji, mi wona devant. Te tandis que émission haa yo mo mbaɗatnoomi o, so a yeeɓi ko place tan njaltatnoomi. Chaque émission ko njaltatmi heen timmata ni 5 minutes. Ok. Ayi de, j'ai préféré mi ƴetta les 5 minutes là-bas, aɗa yedde, pour ɓamtude e yewtude leñol ngol, pour ɓe daña ko ngannduɗaa ko ma wone télé he, yimɓe fulɓe ne mbaawa heen ndaartude koye mumen. Ok. C'est important. Mais est-ce que leñol ngol ɓe nganndi, sabu heen sahaa eɓe njooɗo e télé, ɓe mbiya min ko kaari kam, kaari te kam yeeɓde walla kaari waɗi. Est-ce que an ɓe nduttiima ngal ɗon teddungal? Bon, fulɓe, comme fulɓe, comme holɗum mi faamaani. Fulɓe walla artiste ɓe walla? Non, j'espère kanko yiino carrément o dañi heen groupe WhatsApp, ngannduɗaa typiquement ko haa yo addi ɗum. Non, min mi dañi heen ko heewi. Mi dañi heen ko heewi, so haalde goonga. Dañi heen yimɓe quoi. Voilà. Aɗa anndi ko karam, ouais, hannde, yimɓe ne mbiya artiste ɓe puɗɗiima yiide koye mumen. Sabu jooni pulaar watti yeeɓeede, théâtre pulaar watti yeeɓeede. Kadi so a waɗi saison 1, yimɓe kadi ene fada saison 2, ndeen alaano, hay yimɓe yeeɓat seeɗa tan, joomum ɓe kuppa ɓe, ganndal maɓɓe gasa. Mais jooni ɗum fof changé. Comme annene, ɓe mbiya hannde so min njehii haa leñol fulɓe yettiima ɗo, ko Amadou Big Weltare waɗanno min o émission, min mbeltorno heen. Ko koye mum min njii première fois min njii émission fulɓe e mo kanko yeewa. No jooɗa he nokku to han nanɗa ɗum ɗon. Non, en fait, pour paama, wona première émission fulɓe. Fulɓe no mbaɗatno émission ngaji, a télé no dañno. Ko faade woni divertissement. Divertissement en, e yo Allah, no wiyete, yo Allah, kono no ɗo Pikine no wiyatno kadi. Ko jeewo, e jeewo en, aɓe mbaɗno to émission, tu vois, e ko way noon. Mais pour te dire, oɗon moment nde haa yo arata nde e Dembo e Bojel no arata nde, renndo goo koko yeewano no sohlunoo ɗum. Effectivement, surtout Dembo e Bojel quand même aussi. Renndo haa Aɗa anndi? Min mbiyatmi ko, min mbiyatmi ko. Man na ngo renndo mbaɗa yeewtata. Ah, ko kaalanmi ko toujours. Hannde série ji so keewi. Waɗooɓe série ne keewi. Seenuuji keewi. Waɗooɓe production e pulaar ne heewi. Kono kala mogiyanke pulaar no foti yettude Demba e Bojel. So a yii ɗum ɗo fof hannde sukkitiima ari, ko toon ɗum ummi. Won ko ɓe mbaɗi? Non, ko toon ɗum ummi, wonaa won ko ɓe mbaɗi. Kadi hay no mbaɗta créé chaîne ma Big Weltare toon ummi. Eyyo, fat mi ara tan pour mbele ma ɓur laaɓde e noppi heɗotooɓe. Ay Demba e Bojel nde dogata 2STV. Nden production pulaar alaa. Ya ƴeewoy. Heewaani. Non, ha, wona heewaani. A yiyata série walla nanngam sagam mbiɗa ɗum ɗo koye pulaar. Kañum e woni ɓeeɗo woni Labbo Camara en ɗiɗon, holko ari heen? Non, non, a faamaani. Mi wiyaani ɗum ɗo. Mi wiyaani Labbay Camara en. Ngonmi koye haalande ma émission Demba e Bojel o no dogata 2STV. Sa nani mbimami production pulaar, parce que production pulaar, pour laaɓa, pour paama. Ya Allah, Baba Labba Camara en. Koorka Diallo en. Koorka Diallo en, ya Allah, Sohna Ba en, Bojel en. Nden ɓe tolnino koye moment ji ngannduɗaa ko cassette ɓe mbaɗatno. So ɓe mbaɗi cassette, ɓe njeeya ɗum, ya Allah, Lamp Fall en walla Camara Production, ko ɓen mbaɗta ɗum jippini après yeeyta. Nde noon haa certain moment YouTube fuɗɗi arde, cassette aji koko natti yaade e piraterie. Production dari. Faami walla faamaani? En ngalaano des chaînes YouTube ɗi ngannduɗaa, sa faami, fawatnooɗi des nouveaux productions pulaar. Alaa. Walla sa yi ɗo chaîne YouTube, ko chaîne mo ngannduɗaa ƴettata les anciens cassette aji maɓɓe ɗi won, na nanna ɗum heen. Mais production keso a yiyata. Ok, mais pour avancer, Diary, ko nden, pour mbaɗen avancer, ko toon waɗi créé Big Weltare TV, won instant. Déjà, min, je dis, parce que won joni noon mbimi, so tawi Big Weltare continue no, walla aussi kadi en continue no e côté production, hannde ko 1 million d'abonnés fonno heɓde. Parce que déjà, eɓe jeeya e premier, ngannduɗaa, chaîne vraiment baɗɗo promouvoir ko mbiyata ko, des sketchs genre et des séries et tout et tout. Hannde noon, ngarten e Big Weltare, mbaɗen avancé. Amadou, nana waɗi cité pas mal de séries ɗi jouɗa quoi, walla film et tout. Waɗi instant goto, min jii a waɗi Biquet, a yalti Sénégal. A yehi toon France. Bila? O anndi ɗo go waɗata ko yahaani. O ɗanno omo liggoyo. Omo ɗon. Boy, mbaɗa faama ɗon liggoyo. Wanda hoto ƴetta wiya o mbaɗa Sénégal. Mais, on ko ɗon ɗo liggoyo. Ata ma woni woni de. Joni? Parce que o wandi o yahaani han kadi o ƴeeŋi. Non, non, mais o ƴeeŋi, o jaɓi. Eh, d'accord, d'accord, joni, attends, laisse-moi. Bonaani haydara. D'accord, Silla. An mbiɗa ya cubbalan. Joni, Amadou, a yi France. Bon, avant tout d'abord, njaɗa nde. Mbo sikki a continue carrément e ko jiɗɗa ko. Woni carrément e milieu culturel, genre série walla film e noon. Ɗon ngartana min seeɗa. Jagol ma toon, est-ce que tu as abandonné? Walla ha joni hen gonɗa? Bon, bien avant cela ni, avant mi yaade, anda Tirailleur sa nani ɗum? Ouais, ouais. Tirailleur, casting o ko ɗo waɗa. Nde Oumar Sy en cohli quelqu'un mo ganduɗa o ko artiste, acteur, baɗɗo maîtriser le monde du, no wiyete, cinéma pulaar. Ko min ɓe mbaɗi contacté. Ko min ɓe cuɓi, ɓe ƴetti casting o, ɓe pawi ɗum e junggam. Mi waɗi casting o pendant 1 an. Ɗo, heewɓe ɓe jiiɗa hannde jouɓe e Tirailleur, ko min waɗi ɓe casté. Voilà. Kadi ɗum kadi ko yettere Allah. E, oui, bien sûr. Ko mi acteur dedans, en même temps aussi casting, kala mo jiiɗa joué hen au niveau ga, au niveau du Sénégal là, ko min waɗi ɗum casting. Tu vois, ɗum ko yettere Allah, parce que acteur renommé mbaɗo no Omar Sy, ara jogo projet poɗɗo no Tirailleur, ina ƴeewa acteur pullo redde mo waɗi ɗum confié, ɓe kuccana, ɓe miijo, ɓe nodda, ɓe pawɗi e junggam. Ah, je pense bien que, ouais, eyi, eyi, won pampo. A diwi hayde mo moƴƴi ko namdade mo seeɗa. Eyi, sabu ko haalata ɗo o ko domaine sikki de, so juumaani kam ko cinéma o haalata ɗo, eyi. Te eɗen nganndi, e cinéma o, ɗo e Sénégal, mi yaade haalpulaar en ɓe wonande nde. Nanngiraa no foti nanngireede ni. Kadi baɗoowo ɗum ni, yimɓe ndokkata ɗum ni valeur. Yimɓe ɓe dal mbiyam public o. Ɗum tagat joomum en ni, nganndiraaki ni, mbaɗat passé inaperçu. Holko waɗat expliqué ɗum ɗo? Bon, en fait, ce qui explique cela, c'est simple. Le problème woni ko au niveau du Sénégal, le septième art woni cinéma, koko wara ɗo. Holno warda? Moni kala nandi before, avant, Sénégal ne hewno des salles de cinéma. Hannde salle de cinéma ji fof. Ibrahima, aɗa jeehi cinéma hatta. Eyi. Hannde pour njiya Sénégal, njiya ɗo salle de cinéma ko problème. Te avant au Sénégal, no famɗi tan, ta natta tawa yiyani salle de cinéma. Eyi, cinéma noon wawa yaade gaga, y a pas de salle de cinéma. Eyi, ɗum ina jeeya e ko waɗi ɗum. Voilà, mi annda so tawi mi jaabima namdal ma, père. Mais c'est juste aussi, mais ko tagi public o waɗani imprégné e cinéma o en tant que tel. Eyi, eyi, père, an mata famata? Walla faama ala galle mum? Walla ko waɗa, eyi, si wata yimɓe njara. Mbimami ko nden, pour paama, cinéma o so waɗno exemple, production sénégalais walla truc de genre so yalti, waɗatno sillonné toutes les salles de cinéma e nder Sénégal. Faami walla faamani? Kala to cinéma wonno e nder Sénégal, ma fawe toon no fawe, no fawde. Te nden yimɓe ko yahooɓe cinéma. Donc, par force nden yimɓe mbattanno heen hakkille. Mais ɗo jooni so production yalti, ala to fawa ɗo, walla hay sono fawe ɗo, ɓe njahata ko cinéma Pathé wiyete, mi annda. Cinéma Pathé, eyi, gooto laawol fawate toon, après waɗe projection, après ça y est. Ayi quoi. Ko noon tigi, ha, mo sikki nane en puɗɗoma haalde e jaagol ma France. Won ko heewi ko mbaɗɗa toon, ha. Est-ce que tu peux revenir hay soko seeɗa? Bon, kalna min, nde jaaɗa France nde, est-ce que ko aɗa ne dow mum? Eyi, ɗon ko namdal belɗumi kadi baɗɗomi, no wiyete? No ɓenndumi quoi. Ok. Da, yar, yar. Ka koɗo. Voilà, i. Amata ka jiɗɗo sumde mi. Ene wulde. Jaw. Eyyi. Allah waɗi mi ummima ɗo, mi yeehi France. Mais nde ngarmi France aussi, ɗum addananimi woppude passion o. Ok. Parce que min, gila jibinami, mi annda sona woni ko gonmi koye gollude. Donc, du coup, mi naati France, mi yii toon ko gurdam goɗɗam. Woni gurdam goɗɗam ko ma dawa, wiyete, subaka tan a dawat, liggoyoɗa, telloɗa, jippuɗa. Tu vois? Te min noon, passion am woni ko jiɗmi, kadi ko mbawmi, woni wadde cinéma. Donc, je me suis dit que ni, pourquoi pas? Vu que gila mbiɗa woni Sénégal, mbiɗa jogii carnet d'adresse, ɓe ngannduɗaa ɓe, aɓe mbaɗa ko faati e batte cinématographie won, te ko France ɗo ɓe ngoni. Donc, hen ɓe ngannduɗaa, mbiɗa anndunoo, mbiɗa jokkondirnoo e maɓɓe. Donc, nde ngarmi toon aussi, mbimi min, finde nde no dawa no jippo, ga c'est bien, no moƴƴi, mais bon, je vais tenter ma chance pour essayer de conquérir, mbaɗa conquérir cinématographie français. Nde ngarmi, Allah waddi mi e agence gooto, certaine Aissata Diaw, que je salue de passage, iko ñaak agence yi. Voilà. Ngarmi e agence makko, o ƴetti mi e agence he. E nder ɗum aussi, projet ji yalti. Voilà. J'ai passé le casting et kamɓe fof, ils étaient ébahis. Voilà, puis, Allah. Eyyi, woni ko mbimami ko wonɓe nganndunomi avant. Aɗa nana mi haalnima, mbimami, nde Oumar Sy en ngummi to ngari ɗo, projet oɗon koye junngam mi fawi ɗum. Ko wona ɗum ko kadi, mi joui film kadi biyeteɗo, no wiyete, Tirailleur. Tirailleur. Tirailleur, voilà. Ko français ji mbaɗno ɗum aussi. Donc, mi won link gooto seeɗa mo ɗeɓmi dañde ɓe ngannduɗaa ɓe, ɓe liggoto ko batte cinématographie wonɓe toon. Donc, nde ngarmi toon kadi, ɗum kadi welni kam kadi geɗe keewɗe kadi. An dal, so min ndaarima, min miijima, wona waɗi dépassé renndo fulɓe ngo. Ala, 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 waɗi dépassé. Voilà. Mais aussi, jaayi ɗon joni aussi kadi. Kaare fof nen ɗo beren. Effectivement. Nder Marseille tan koye film. A joué no film goto wiye Netflix walla ko a yiɗno joué walla qu'est-ce qu'il y a? En tout cas, ah, ok. No Netflix. Netflix. Netflix on mbaɗno contacté. On heƴi Netflix. La ilaha illallah. Neɗɗo mawɗo woni ɗo. Netflix. Ha. Ah, to wona kecce de. Ngam sa yeɓ hoore ma yoɓat. La ilaha illallah. Netflix en Hollywood en. Mais yo faam yimɓe aussi. Yetta toon weeɓani. En fait, wonko nannomi. Yo leer. Nanɗa hen e mo. Netflix, mbeɗa fonno tan waɗde e maɓɓe série. Oui. Voilà, une série de 50 épisodes. Donc, du coup, e nder ɗum, ko réalisateur gooto espagnol, kanko fonno ɗum waɗde. J'ai fait le casting. Nde mbaɗmi casting o, le réalisateur en personne wonno ko Espagne. Par la suite, nde o yi vidéo ji, tout cela, wi kanko il faut waɗa mi rencontrer quoi. Ok, il faut jiiɗon quoi. Ouais, ouais, il faut qu'il me, il faut yem parce que mon jeu d'actorat et tout cela, ɗum, ça l'intéresse quoi. Donc, du coup, après waɗde déplacement, o ummi Espagne, ari ha Paris. Nde ari Paris, on s'est donné rendez-vous. Min jewtide tout cela après, o hokkimi kadi jour goɗɗo kadi, ngarmi kadi, mbaɗmi casting kadi encore devant lui. Tu vois, tout était calé déjà. Mais par la suite, nanda qu'est-ce qui s'est passé? Voilà, aɗa anndi tan to waɗi ɓaleeɓe tan, won reeji men, voilà, voilà, wonnooɓe toon. Donc, du coup, mi faamaani quoi. Ok. Finalement, ils ont pris waaji gooto. Maanaam mystique tan. Non, non, je sais pas. Mystique. Ah, bien. Mais, ay, mystique tigi a wona Afrique. Aɗa Sénégal tan. Aɗa anndi? Ha, tuuba ɓurma waɗde mystique. Ils ont pris waaji gooto, Askip, ɓe mbi waaji oɗon parce que kanko ɓuri mi waɗede suivre sur les réseaux sociaux. Il a plus d'abonnés pour min, no wiyete que min. Te aɗa anndi Netflix, ɓe ƴeewata ko, bon, voilà. Ene faamni. Aɗa yiɗi? E business ɓe mbaɗata. Après le réalisateur, bon, peut-être mana junngo makko ko haƴƴa tan, mais ɗum welano mo, mais jusqu'à présent, on garde contact et tout. Mais Iba. Mais tu étais à un pas. Bon, j'étais, min mi sikkono tout calé, parce que hami fuɗɗunoma waɗde mes calculs. Parce que ce film, so mi wanno ɗum, so mi wanno ɗum en petit basal en fof. Bon, min mbiɗa yiyatno ma yalande, bon, si lambo yiyatno quelques vidéos, omo woni heen, manɗa ko tournage wonno avec des blancs et tout, ɗum aussi holko wonno? Eyyi, ɗum ko film men gooto mo min mbaɗi, long métrage. C'est l'histoire des livreurs. L'histoire? Livreur. Ok. Ouais. Hoto hul, hoto faay. So yitere ma wojji tan, sa ruttiima caggal ma, ma yiya men, minen caggal ma. Aminata, hannde kadi mi dañi ɗo kaalis seeɗa. Mi waɗi ɗum e banque pour feenude janngo men. Kala ñalawma ɓennuɗo, ene ɓeydo ɓattinde gartugol am sara ma. Souleymane, le monsieur qui m'a ramené ici, il a dit il veut pas m'aider. Le travail, c'est compliqué maintenant. Tu es vraiment naïf. On est une main-d'œuvre bon marché, mon garçon. Tu crois que j'ai mes papiers, moi ? Souleymane, t'as pas les papiers ? Ma porte Paris, c'est doux. À travers tes yeux, je vois comment elle a changé. Docteur o wi, alaa e sago kaalis o ma yoɓe jooni jooni. Ha jooni compte uji men ko ngudda. Compte uji ko mbaɗa bloqué. Ɗum ko majjere ma. Dans ce pays-là, ils ont besoin de nous. Et si on travaille pas, c'est fini. Ça s'appelle Where is love, here is not darkness. Là où il y a l'amour. Ok. Ouais, il fait jamais sombre. Ok. Ko réalisateur gooto américain. Voilà. Voilà. En fait, c'est un réalisateur américain. Kanko waɗi ɗum, wiyetee Steven Lee. Kanko waɗi réalisé le film. Ɗon nawmi ɗon ko agence am mo mbiyatnoo-mi naane, agence Iconiac Agency, woni Aissata Diaw. Quand je suis allé, de base, mi fotaano jeyeede e les acteurs, comment dirais-je, les acteurs principaux. Won ko ɓe cohlirnoo-mi tan. Nde ngarmi, j'ai fait le casting devant le réalisateur. Mais il a été, ndeysaan, bon. Machallah, quoi. Voilà, voilà, voilà. Donc, du coup, o wi kam, non, il faut, tu vas faire partie des acteurs principaux. Ok. Ko noon waɗi, bon, nannimi heen. On a fait un film mo ngannduɗaa o, vraiment, kala jeeɓɗo ɗum, inchallah, ma heen hoore mum. Ko histoire, ko film pulaagu tigi. Ok. E nder Paris. Ah, ko pulaagu? Way, pulaar, way. Film o, o yalti actuellement, woni omo dans les compétitions. Ko ɓooyaani ko, o gagnino prix au festival aux États-Unis. Ok. O ƴetti toon, o waɗaama nominé meilleur long métrage mondial. Yeah. C'est cool. Voilà, film o ƴetti ɗum. Partie aussi. O ɓooyaani kadi, o rapporti prix aussi, meilleur jury de Russie. Ok. Là où je te parle, film o, omon Chine. O woni koye compétition Chine. Ɓooyataa, mbeɗa anndi omo foti yaltude Europe. D'accord. Voilà, te je fais partie des acteurs principaux. Donc, ɗum ɗon aussi, voilà, yettere. Allez-y. Hamono haala ɗo, ko waɗi importance jooni, woni artiste meɗen enen jooni, comme genre Diaby, so joue laawol gootol. Pelata. Nani casting, vraiment, welani. Casting. Sabu mi joue, mi fayi. Ko njuumri mbaɗɗa ɗum. Mais hannde, njiɗmi ndokka ɓeɗon yimɓe tan ko ɓe meeɗi jouer. So casting noddaama, kamɓe ɓe mawni ni wiide ɓe ndefa casting. Te an noon, nami ɗo ko, to mbaɗɗa ɗo ko fof, malgré a waɗi ɗo ko heewi, mais toon kala to nanɗa ɗon casting noddaama a yahat. Ko mbaɗa hokkude conseil ɓeɗon wiyoɓe njahata casting ɓe? Eeyi, aɗa anndi, enen, mami haalan geɗe gootel. Holko bonni renndo ngo? Bon, haala men welata. Artisteeɓe heewɓe nan ɗo hannde njaggiri koye mumen des vedettes. Tawa ɓe mbaɗaani haydara. Joomum yalta tan ko YouTube. YouTube. Yeeɓere ɓe mbiyata hannde no punkalo no njeeya ko mi star, ko mi star. Ko YouTube kadi. Njalta YouTube, puɗɗa dañde seeɗa fan, alors comme fan ma, cikka an, tu es au sommet de ton art. Tawa haydara, haydara, haydara ko mbaɗɗa taw. Neɗɗo o noon ko waawi wonde fof, walla kala ko mbaawɗa dañde. Quand tu dis que tu es un artiste, tu es artiste. Mais casting, le casting est fait pour les artistes. So tawi ko goonga, ka jiɗɗo art, ka jiɗɗo waɗde cinéma walla mogo, sa nani casting, ya tente ta chance. Aɗa anndi ko ɓe njaggi casting. Ɓe cikkat so ɓe joue laawol gootol rek, ɓe mbaɗi dépassé casting. Eyi, woni ko mbimami ko jooni, mbimami joomum yaltata ko YouTube. Alaa, waɗde geɗe goɗɗe kadi ne woodi kadi. E ɗo, milieu ɗo, wonɓe ɗo ɓe njiirimi, sukaaɓe jooni liggortoo ni. Sabu ɗo en comme yeru jooni, aan a Boy Amadou, waɗa casting mo. Te arooɓe casting ɓe fof, omo anndi ɗumen. Jooni noon mo anndi heen, yeru omo anndi Iba ne anndi ɓe, ɓe nganndi normal. Iba wi yahata casting. Heewɓe heen comme genre ɗum ɗoon. Sabu heewɓe nan ɗo heen, no mbaɗirta casting ni, wonaa noon waɗirta heen casting. Non, c'est des castings ciblés. A faami? Ɓee ɗoon ne njogii heen droit. Kono noon so tawii aan a anndaa baɗoowo casting o, ko mbaawɗaa wonde o foti droit, foti yaade casting. Effectivement. Min noon naamndam ko, Sabu aan kam a memii ɗo, a memii ɗo heen. Hol pour aan, hol ko waɗi différence o entre cinéma sénégalais e cinéma toon, surtout côté organisation, hay côté casting aji ɗi? Hol pour aan, holto différence o woni? Non, il y a pas de différence. Il y a pas de différence. Min première fois ngarmi Paris, ndarimi mbiɗa tourna sur le plateau de tournage, mais j'ai pas vu de différence. Parce que min Allah walli kam, gila mbiɗa woni ɗo Sénégal, j'ai eu la chance de jouer dans des plus grandes productions. Aɗa joué ko, comment dirais-je, Tirailleurs. Joué La Pirogue. Mi sikki production ɓurata toon mawnude. Voilà, donc du coup, nde njaami toon aussi, bon, j'ai pas vu de différence, tawi koye batte wiyete, comment dirais-je, plateau walla nangam sangam. Différence o holto woni? Côté organisation, yimɓe C'est pareil. Aɗa anndi différence holto woni? Ok, ngartan ɗon. Différence. Ok, en tout cas, waɗi différence. En tout cas, waɗi différence. En tout cas, c'est important, c'est là. Non, yo côté aperçu o njiɗmi wiide mo. Aɗa anndi cinéma Sénégal waɗi particularité seeɗa. Ouais. Kala mo njiiɗa waɗi respecté norme cinéma, anndu ko to école to janngi, ara tan tourno ɗo yaha. Mais waɗɓe ɗo basé wiyoɓe waɗa cinéma sénégalais ɓe, est-ce que ɓen ne njogii norme par rapport e cinéma plateau ji ngannduɗaa ɗi? Parce que wonɗi tournuɗa mode cinéma mbaɗa. A haali ɗo yeru comme Impasse en e Pikini ko, min mbiya ko cinéma mbaɗa. Non, c'est pas du cinéma. Eyyi, yo ko toon njiɗmi haalande mo noon, parce que kamɓe mbiya ko cinéma sénégalais. Est-ce que ene foti wiyeede cinéma sénégalais walla cinéma européen? Non, aɗa anndi, exemple, nane mi hokkima exemple film uji mbimami ɗi mi waɗi. Nane mi limanima La Pirogue, mi limanima Tirailleurs, wonmo ñeƴimi aussi, Aujourd'hui de Alain Gomis, Thiey. Tu vois? Moussa Touré, Oumar Sy en, Alain Gomis. Mais ɓeɗo fof, production maɓɓe, c'est des Européens kamɓe mbaɗi ɗum. Les réalisateurs, c'est des réalisateurs, comment dirais-je, c'est des Européens. Équipe o, équipe technique o, je peux dire à 90% ko to ngummi ngari. Donc, ko même norme o ka wonata quoi. A yiɗi, ko heddi ko ɗo noon wawi ɓe wadde ko mbatta ko nangam sagam, c'est du théâtre tan, ɓe ƴetta mbiya mbaɗa ɗum no wiyete, en genre de mode cinéma. Tu vois? Ƴettaki cinéma. Mais ba, sa ari noon, sa ari hannde, ko fate Chérif As mo mbiɗa o. Chérif As, c'est un réalisateur. C'est un cinéaste. En même temps aussi, il donne des cours cinématographiques. Ok. Min kalɗo e ma o, Sénégal, ɓe ɓeyde jeu am ko heewi. Parce que mi woni ɗo, mbeɗa joué walla nangam sam geɗe kewɗe, mais ko ma njaami mbaɗmi intégré leur club, ngandumi ko heewi, ko heewi, ko heewi e jeu d'acteur. Ok. En tout cas, c'est important. Mais Amadou, hannde so tawino carrément gonɗa ke football. Bon, kalten kay ɗum ɗo, e cinéma et tout. Est-ce que hannde on peut dire que Amadou mérite un ballon d'or? Non, non, non. Min mi suwata o fuɗɗade ni. Ouais. Mi suwata o fuɗɗade ni. Pour an, won sommet mbatta visé? Ay, won ko mbaɗen visé quoi. Pour min dal ngomi tan koye fuɗɗade yo waaji ɓe kokkam duwaw tan. Ɗum tan sohlumi quoi. Hannde ko haali ɗo ko fof, kanko woni Lamine Yamal mo Haalpulaar en. Ah. Ko kalɗa de. Ok. Ɗo yo, yaran holmo mbawɗon ɗo invité rek, wima waɗi ɗum, waɗi ɗum ɗo. Ko waɗi ɗo, wona d'accord. Ok, ça c'est vrai. Mais qui, Amadou, hannde a waɗi supervisé aussi kadi, de loin, les acteurs et actrices. Hannde série ji keewi, hannde scène uji keewi et tout et tout. Yiyande ma ko évolution. Walla? Eyyi, ko évolution. Non, parce que mbiya noon ko toɓo iwri fof yo yus tan. Parce que hara men, minen nden ko ɗum tan wonno, ko yo production pulaar heew. Naalankooɓe mbaawa heen yiide koye maɓɓe. Ok. Mais min wonko mbaɗanmi déploré aussi, hannde sa ƴeewi hannde série ji pulaar, série ji keewɗi, min quand je regarde, j'ai mal au cœur. Donc, voilà, j'ai mal au cœur, pour dire vrai. Mbiɗa yiya des séries ɗi ngannduɗaa ɗi, le scénario est riche. Mais ɓe mbatta l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Hannde, le jeu Ko ñaw maɓɓe. Kamɓe onon waɗo ɗum, o ñaw mumen. Eyyi. Ok. Jeu d'acteur qu'il faut, les expressions faciales qu'il faut, mi yiyata ɗum. C'est rare njiyam ɗum e wome, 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 wome. Parce que won ko kewmi ko wiya, wawi ɓe cikkata théâtre ko a wawa haalde tan ngara mbiyeɗa ya joue. Yoot walla ngara mbiya ya joue. Théâtre wona haala tan. Théâtre wona jondam tan. Le base, c'est les expressions faciales. Sa waɗani maîtrise l'expression faciale, l'expression courbe, l'expression rythme. Ɗiɗo sa waɗani maîtrise, tu peux pas être un bon acteur. Impossible. Tu peux être un bon parleur. Un bon parleur ne fait pas toi un bon acteur. Ko kalta ɗo ko e hojom tan. Holko ɗum firata e pulaar ko, hayso exemple ɓe paama sabu. Eyyi, jooni mi hokkuma tan yeru tan, expression faciale tan. Hannde ko jiimi hannde ko heewi hannde, waaji ɓe no jooɗo. So ɓe njaano hannde dans les grands plateaux, ɓe ndiwete. Woni ɓe ndiwata woni holɗum? Kamɓe pour kamɓe sa tikki tan ko ma ngulla nde ɓe ngannda ka tikkuɗo. Annda sa faami? Sa tikki foti liireede, ça se lit. Ƴeew mi hokkuma yeru tan les films novelas. Holko saabi ils ont frappé les cœurs? Filmuji maɓɓe yehi partout. Regarde leur cadrage toujours, cadrage filmuji maɓɓe. C'est là. Voilà, c'est l'expression. Parce que le visage parle. Voilà. Ah, en tout cas, ko alaa ɗo ko. Jooni min mbi, eyyi, min jiɗigol jiɗmi haalde ɗo, tawde aan mbiɗa toujours a addat kesɗum, a tawat haydara araani mbaɗa ɗon huunde. Comme no yeru mbiɗa aan wurtin ɗum ɗo ko faate théâtre e ko nanndi heen. Jooni a yii ko kaalɗa ɗo heen ko surtout problème sukaaɓe waɗooɓe ɗum jooni ɓe. Ko manque maɓɓe ko no wayi heewde ni. En tant que aan, est-ce que a alaa projet ko faate yiɗde heblude yimɓe e ko faate jeune d'acteur mo kaalta ɗo heen? Eyyi, min mi wiyanima ko min waɗi ɗum ɗo. En tant que missionnaire. Eyyi, d'accord, mais min mi wiyanima ko min nawiyete kadi. Nawi yalti, wurtiri, ala, ala, ala. Yeewanooɓe ene njooɗi ngartirɗa. Non, heen njeyaami. Njeyaami e artirɓe, ala. Heen njeyeɗa. Eyyi, mbiɗa so wi mbiɗi. Aɗa waɗi, aɗa jogii miijo waɗde formation ŋaaji en walla hirjinde yimɓe yo mbaɗe formation, walla aan e hoore ma aɗa waɗa initiative yiɗde waɗde encadré, yiɗɓe waɗeede encadré, tawde aan ne ka mbaɗaɗo encadré haa mbaawɗa? Eyyi, pour l'instant noon, pour l'instant ɗo kaldanmi ma ɗum jeyaaka to e projet jam. Eyyi, min pour l'instant woni projet am ko waɗde feere no mbaɗirmi feere haa mi waɗa conquérir le cinéma français d'abord. Voilà, je vise haut. Ok. Voilà, parce que meɗen so ɗum ko dartete ko so yehi haa heɓaama, geɗe keewɗe après ma waaw heɓoyeede ga. Mais aan sa wi cinéma, hay filmaaji ɗi njiyetee ɗo waɗde pistolet pan pan walla goɓɓe tan, hay ɗin ko ɗin walla aan wona? Ko ɗin, pourquoi pas? Min je vise loin, je vise même à Hollywood. Ina kulɓini, ha? Mais en tout cas, mais naane, won ko haali quoi, o wi différence o tan ko ni. O wonde o wi noon. Donc kanko o instant ni, en tant que hunde naata, des millions naata, ala problème quoi, ça vaut la peine. Ça va. C'est ça. En tout cas, pour avancer, donc, invité men, on paami tigi ko Amadou Ba, baɗɗo initié aussi. Holno mbaɗɗa créé Big Weltare TV o? Holno année? Big Weltare TV, so mi joomaani ko 2015, hein. 2015. Ouais, woni on année tan. Est-ce que on instant nane hakkille ma, sinuji gonɗi ɗo han tan dariɗi tan nden? Nden? Non, mi yiyaani. Mi yiyaani. Ok. Donc, hannde, 2015, 2025. 2025 elli walla 2020, ouais, 25, ça fait 10 ans. Mbaɗɗa, tu as eu 100 000 abonnés. Ouais, 100 000 abonnés. Pour min ko retard. Et le retard là, cause o ko holɗum? Retard o liggaaki tan. No, ɗi noon sila. O liggaaki tan. Chaîne YouTube fenata. Est-ce que chaîne on yeeɓe? Ko ɗum woni liggaaki. So ligge ko waɗi ɗo saha. Mi nani ɓe mbi ko omo yeeɓete noon. O yi haa o waɗi ni, o waɗi arrière. Yimɓe mbaɗi arrière. Non, c'est-à-dire, aɗa anndi, il a inspiré beaucoup de gens quand même à waɗde chaîne. Chaîne a liggot tan njiya, a liggay tan a yiyata. Eyyi. Aɗa anndi Big Weltare nde arata nde, nden renndo ngo comme no mbirmaami no sohli ɗum. En mbaddi heen, en mbaddi heen, haa tolni sahaa gooto noon, hare heew. Ouais. Hare par rapport e hare ɗe ngannduɗaa, won ko ngannduɗaa ko haalataako quoi. Chaîne uji ɗi walla ko e Non, ɗum waɗi ko goonga ngonmaami e haalande. Ko goonga ngonmaami e haalande. Haa woodi labelaaji ɗi ngannduɗaa ɗi, so ɓe njii artiste feeña e Big Weltare laawol gootol ni, ɓe ƴettata ɓe mbaɗa ma contrat pour nanngam ɗum ɗo, ko hoto ma feeñtu toon. Ah bon? Ouais. Big yettinooma ɗoon. Non, nden kala mo dogan Big Weltare, hay ala, wadde koko nden, wadde omo signatno contrat ji walla omo ɗumnituno. Holko wanno nden haa ko tagi yimɓe wonɓe ne ciññinani yimɓe contrat sababu ne feeña image. Eyyi, père, ɗum min mbiyatmaami ko ya namdo funeere ma nde. Funeere am? O woni no Big Weltare, namdo. Amadou, on suuɗi kam. Non, namdor funeere ma tan. Nden, woni no ɗon. Namdor funeere ma. Je crois ko nden aussi, vraiment, min de o tintinaani ɗum. So tintinno ɗum kam, heen waawi o nawora, mi kono o tintinaani. Par rapport e nden, est-ce que vraiment, Amadou, addude ɗo matériel qu'il faut pour waɗde alimenter aussi chaîne o, walla juste ko an ko sont des quelques moyens de bord mbaɗanɗa? Aɗa anndi, wonaa question jogiiɗo moyen. Primo nde min puɗɗi jogi ɗum ko caméra yel tokosel. On caméra. Ko téléphone tan o filmi. Non, attends, je dis caméra yel tokosel. On puɗɗirtunomi. On caméra on filmi. Aɗa teski Amadou Pullo. Won ɓiɗɗo makko goto nde yahata omo sumoyo. Avion o paani dow asaman to, mi annda, o yaltini kirjaaji makko ga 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 o pompi. On caméra filmirnomi ɗum. Ok. Hare makko piggal golle puyɗe. Won taw wiyata o haaɓe mi annda Ziggy Marley, mi annda truc de ce genre. C'est pareil avec. Jimi aussi Omar Rafa, o wi manda yo ñamle kalis. Yo ñamle kalis ko on. Ok, ok. To yeeyata ɗo yamba mi annda holɗum o wi, mi yeeyata détail, jeeyatmi ko kilo. Tu vois, ɗin ko ɗon ƴamal Aïssa. Annda so ƴamal Aïssa, won wiyete ƴamal Aïssa aussi. Ko ɗon. Par la suite, après jaami ha dañmi caméra yel goto, ko amateur aussi. Tu vois. On caméra ko hen aussi tournirmi Korka Dakar avec Big Baba. Ok. Tu vois. Ko on caméra tan joguinomi, avec machine am meɗe monte. Je partais avec les moyens de bord. Diagne, elle Mais joni ko série ji keewi, a Big Weltare série no walla ko mbaɗɗa heen o? Seenu jogiiɓe doole han ngari. So jogiiɓe doole ngari, so jogiiɓe doole ngari, ɓe ngala doole ndecca. Ala ɓe jogii doole. On doole. On doole. Doole, mi nani boyel, boyel, on doole le. Ala ɗum. Ɗekiro hoore. O en tan no Baltazar ni. Mais attention, hein, gon toon jogii gandal, hein. Eh, ko yimɓe ndeeƴa. Actuellement, won toon ko onon. Liggey ɓe mbima. E waɗa boyel ngel ɗon. Ala doole tan. Weje, weje tan. Est-ce que biyete Djiby Barka mo woni toon? Ayya. Hein? Ala hoore nde ala suudu, waara ɗon aɗa gandal. Ko ɗum woni noon. Aɗa anndi pour te dire, Big Weltare pour Pama ko famille. Ko min wonno ɗo, meɗa gère Big Weltare. Ok. Nde Allah ittimi ɗo, fawi e juuɗe miñam, woni Djiby Barham. Kanko rewa yam, minen jiiɗi yumma e baaba. C'est un réalisateur, c'est un scénariste. Kadi onon wiyoɓe Big Weltare koko dari, on jii ɓooyani production Zeydi fils de Khalifa. Ouais. Non toon dogonno. Eyi, Big Weltare TV. Maro waɗi ko yeeɓoɓe ƴeewata min. Eyi. Oɗo film il faut Minen cikana ko. Film o sa il faut ne boni taw. Hono film? Zeydi fils de Khalifa. Ah. Mi tinaani yalti ni min. Sabu woni ko suwaaɓe nganndanɗaa Min hoore. Gilay nde en mbayru yeeɓde nan min Big Weltare TV. Oɗo yeeɓ Zeydi o nani. Mais hannde, jooni noon, Amadou. Mi waɗ développé. Sa ƴeewi holko saabi, exemple, mbaɗ stand-by. Parce que des fois huunde wonta tolno to. Abonné ji puɗɗiima heewde. Chaîne o fuɗɗiima heewde abonné ji. Waɗi frôlé les 100 000 abonnés. Heɓi trophée YouTube. Donc, il faut Trophée o woni d'abord, Amadou? Trophée o nan ɗo. Ko mi ngaranmi nde, ko mi jejjit ɗum. Holto France? Ouais, France, ouais. Sa yi nodda min trophée o. Alaa problème, min ɗon trophée o, eyi. Inchallah. Eɗen ngala kaalis on fayi trophée. Aɗa heɗi? Ɗum ɗo. Ɗum ligginta ko yimɓe waɗi trophée kay. Yo waɗ kaalis. Yaade wecet. I. Trophée kaalis nen ɓole. Aɗa heɗi? Jooni to, chaîne o tolnima to ngannduɗaa ɗo, alay sago min jalta kala ko fati amateurisme. Ok. Là, c'est reculer pour mieux sauter. Avec le petit frère, on a des projets en route. Et ces projets, Inch'Allah, so ɗe njalti, ça va faire tabac. Ok. Voilà. Kadi ko wona ɗum ko aussi, je remercie aussi le petit frère Djiby Barham, parce que caggal am, il a fait un travail colossal. Ouais, parce que min ne ngaccitan mo e chaîne o, chaîne o yettanooki 100 000 abonnés. Voilà, donc du coup, kanko takki heen becce makko, il a boosté, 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 haa hannde chaîne o tolni to. Watta ko ɓeeɗo mbaɗan ni, kala so tawi ma jogii téléphone ngel ma tan, mbima ɗum noon téléphone ma tan mbaɗa abonné, est-ce que wona ɗum waɗan? Ah, ɗum nawani chaîne 100 000 abonnés. Ɗum nawani chaîne 100 000 abonnés. Mi nani noon ko jogiiɗo pénurie élément ji. Mi nani ene ñohe ene wiye ɗo liggotonooɓe fof koko ndogi ɗum. Eyi, mi nani ɗum. Eyi. Holo hen? Mi nani, mi nani, Holo hen? Mi nani seen ma mo nguddiɗa o. An père, mbaɗa Mi annda ko aani o, mi annda ko miñi o. Mi nani on mbatta hen investir, poɗɗo waɗde investir. Eyi, père, père, Mi nani ɗum. Eyi, père, mbaɗa jooni jooni mbiɗa ɗo ka annda Big Weltare. Ko mi nanɗo i. Eyi, jooni ngara ɗo kadi mbiya mi nani. Yewa ɗum nde. Jooni kay mi annda taw ɗum wuri. Eyi, wadde père, wadde nde. Min mi nana tan grand place amin o sukaaɓe ɗon pettara. Parce que déjà, c'est là. Mbi sukaaɓe liggoltonooɓe e miñe liggolnooɓe to liggo seenel ma ngel. Anani, kamɓe fof ɓe ndogi, kamɓe fof ɓe ndogi. Eyi, père. Sabu ko on kaalat A, ɓe mbi ɓe njalti toon B. Eyi, jooni père, war ses. Ay, haala so ñawi yo nanande. Eyi, haala nan, haala so ñawi yo nanande cellu. Jooni jooni nde wiya Big Weltare, mbiɗa ka annda Big Weltare. Ala, mbima mbaɗa anndu. Non, non, war ses. Non, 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 war ses. Non, mbiɗa ka annda Big Weltare. E bone, mbaɗa nana. Mbaɗa nana. Non, mbiɗa ɗum, an mbiɗa ka annda. Joni Amadou. Amadou. Joni en Joni a annda, holno mbaɗirta arde mbiya mi nani wiya nangam sangam? Joni Amadou. Ɓe mbi liggotooɓe ɗo ɓe fof ndogi. Joni ko yiɗi wiide Diaye. Joni kam, joni kam hay oɗo émission ko nanɗa ko sellani. Amadou ko appartement gonga. Ko nanɗa ko sellani. Eh, mi de mi nani ɗum. Appartement gonga wonde wona. Eyyo. Hol produit oɗo? Accuma tan. Appartement gonga. Oɗo ne. O émission mo gonɗen. Mare ko émission gonɗen. Mare ko émission gonɗen. Ah, woni. Ah, an koy ka goɗɗo. Min basi ko koy ko ari yewtude. Ayi, joni kanko o wima. Anda hay mo jeeyi émission. Kanko wonno o wima. O wima jibbata kama e kanko e Big Weltare, ɓe ngoni koye projet ji baɗɗi fayida professionnel. Te oɗo appartement gonga hen jeeya. Mi nani ko théorie tan. En jeeyi nga hande. Ala, min kam image am ka jaɓo ɗum. E mam yoɓi inchallah. Ka tuwnuɗo mi a yettine scène ma, ka jaɓo image am. Min kam. Non, haalde ji. Won téléji kewɗi, won téléji kewɗi guddi oɗo concept. Voilà, ko ɗon jiɗɗo arde. Téléji kewɗi puɗɗima jubbude e ko mbatten ɗo. Wona oɗo concept tan. Eh, fadmi haalal ma ko Big Weltare waɗi. Uddu noppi ma no feewi. Mbaɗa heewi. Kewɗen. Ɗum woni appartement gonga. Ɓe kam mbiyan, cameraji téléphone kam mbiyan holko waɗata. Eyyi, heɗomi toon, so a heɗi mo anndu. Eyyi. Ya ƴeew scène uji ngannduɗaa ɗi fof. Waɗooɓe produit e no wiyetee, e ɗemngal fulfulde. Seerenɓe arooɓe e chaîne Pulaar, na waɗa publicité Pulaar, koye Big Weltare fuɗɗi. Seerenɓe. Eyyi. Min de won scène uji mi haaltore he, moni hen publicité. Eyyi, mbimami, koye Big Weltare fuɗɗi. Fuɗɗi. Eyyi. Ko Big Weltare fuɗɗi ɗum. Ka kumpaɗo ko woɗɓe ko hayro. Non, non, mi humpaka. Non, min goɗɗo haala ndema. Amadou, wona ɗum. Est-ce que sila nula? An enen nden émission, mais est-ce que an ala nul ɗum? De, Ibrahima. Ala job ɗum. So tawi ka mi parani taw. Kala. Mi parani taw. Jokka. Hande aɗa yiya émission ngaji namde e Pulaar. Ɗum ɗo no wiyetee Pulaar walla nanngam sanngam. Hande aɗa yiya ɗum partout un peu e chaîne uji. Ko Big Weltare o fuɗɗi. Ɓooyi, ɓooyi. Holto meɗa wiide chaîne o? Namde hen ɗum no wiyetee Pulaar. Holto meɗa wiide chaîne? Min ko radio tan keɗo, radio tan kala. Chaîne mbimami. Radio wona chaîne. Mbiyanmi chaîne. Oh, chaîne YouTube. Ay, yo, a haalat, a haalat. Je parle de l'audiovisuel. Eyyi, ɗum maaro ko ɗum jiiɗa. Ala, haalnama so yi. Min kay min. Holton? Seen joni. Gara. Gara, gara. En tout cas, Amadou, merci beaucoup. Ta menen ya, mais ko yiddi tan, pour aussi kadi raɓɓikinare, Big Weltare a beaucoup, beaucoup, beaucoup fait pour le monde culturel. Pulaar, vraiment. Hande no wirnani en 2015, min won ko ceedimi hen vraiment, ko fate série, des sketchs. Et aussi kadi o wonɓe ganduɗa carrément ko humunno, walla on instant ni mbiyanmi ko omo jeeya e awɓe ɓen ha puɗi. Vraiment, ngoni hunde, c'est important. Ko heddi ko noon, Amadou Ba. An, Big. Ibrahima, oɗo noon. Ka jeyɗo ma haal. Non, mi yeyanima, mais oɗo, mi anda tawi kam, inchallah, mamo ƴeew wattude mo ɗum ɗo artiste comédien. Non, alay sago. Mais kam, Big Weltare kam. Il faut ara Big Weltare kam. Sabo nani, ha? Non, o comédien mawɗo woni ɗo, o. Inchallah. Mais hande aussi, Amadou, quels sont les projets? Nana fuɗɗinoma haalde, addude carrément yimɓe yo pat ko heewi par rapport aussi kadi e ko en gandumi. Haadi Gadio. Sohna Ba en, ko ɓe gandumi. An, ɓen min wawi, ɓen min wawi. An wi, an justement, Amadou, est-ce que ɓe jahano France taw koye junngo ma? Mi jii ɗum. Voilà. Non, mais bien sûr. Ko Kongo yehi France e junngo. Non, mais attends. Barke yummakko. Non, wa, c'est là. Ayi, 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 boy, boy, hoto murtine boyel ngel. Hoto murtine boyel ngel. En 2018 walla 2000? 2017. 2017. O hokkunoɓe ko ɓe ko liggey maɓɓe nawi. Liggey maɓɓe. E wawi taw lawol makko ngol ɗo ko liggey yummakko ni, sababu ɗum yummakko tagi o yeehi. Eyyi, heɗo mi haalama taw. Hoto murtino boyel ngel. Heɗo mi haalama. Heɗo mi haalama, heɗo mi haalama. No, boy suusi reedu. Ko Zénith, Zénith. Zénith, effectivement. Zénith Baaba Maal 2017. Amin waɗno ɗum ko Subatel. Matar, Matar noon, Matar ko sehilam, ko musidam. Donc nde Zénith o waɗi, je suis allé, jaami, jeemi Matar. Toujours tan pour yidde yo mogo Pulaar ɓamto, parce que à ce moment là, naalanke, mogiyanke meeɗa umma ɗo yaha Europe. Taw ko mogo nawi ɗum. Taw ko e mogo walla ne, ça n'a jamais existé. Jaami, jeemi Matar, kaldumi e mum, mbimo miɗo jogui ɗo deux artistes, Dembo e Bodiel. Voilà, sinno ko sagam, mbaɗa feere no ɓe jaari, ɓe jeeya e Zénith. Parce que ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe, aɓe mbawi wadde rapporter plus sur Zénith, parce que ɗum meeɗa wadde te yimɓe no cohli ɗum. Min kaldi hen, hamin dakkodira, o wi kam, addu ɓe. Hokkimi jour rendez-vous, njaadumi Demba e Bojel, min ngari, ɓe njooɗi, ɓe njooɗi, ils ont parlé. Voilà, e nder ɗum, Matar waɗi intérêt, wi moi, min, je prends garantie, je vais les amener. Voilà, e nder ɗum noon, Haadi Gaajo après, Haadi kañum ne waɗi expliqué, wi na anndondiri e Baaba Maal, tout cela. O wi wadde ɗum ɓurat weeɓde ni, tu vois. Ko on nawi ɗum. Faami? An Baaba Maal ko Baaba Maal ko boy maɓɓe. Mais sababu o ko ɗo? Eyi, kono wonaa ɗo. Ok, explique-toi. O e ko trip tan waɗa ɗon. Eyi, heɗo mi noon, heɗo mi haalan ma, heɗo mi, gonmi koye haalande ma. Eyi. Heɗo mi haalan ma. Heɗo mi haalan ma. Si won hoddiɓe. Wona on tan. Mbaddumi heen kadi, mbaɗmi feere haa nanɗum heen Paco Leñol e Abou Camara. Camara. Mais finalement, Paco Leñol heɓi, no, Abdou Camara heɓi visa yehi, mais Paco heɓaano. Yeah. Ɗum wiyetee boy. Oɗon année, Demba e Bojel e Abdou Camara. Ɓe jaade maɓɓe e Ziguinchor oɗon. Caggal e Nulaaɗo mum meɗa jeyaa heen. C'est important. Parce que aussi, aɗa waawno ƴeewande hoore ma, mais aussi, ƴeewɗa ko intérêt pulaagu ngu. Mamadou Sylla Diary, émission men, vraiment, o instant nayi wi, caggal kanko, nde o haali, so wonti won message mo mbatta, Amadou, message envers aussi hannde. Ɓaade kam ɓurɗa carrément tan, jaggude kay cinéma o, mogo ngo et tout et tout. Hol message mbatta banndiraaɓe? Eyi, avant meɗo yaha toon ni, ɓayde ko kalɗa haala Zénith. Mi annda sa nani, avec Boy Diarra e no wiyeteno kadi, Bab Sibi. Bab Sibi, yeah. Annda sa nani no, toi, tu es renseigné là pour Zénith mo, voilà. Kamɓe tout récemment, Zénith oɗo ɓenno Zénith Sidi Diop. Matar noddinomi aussi. Mi woni au niveau de Mantes-la-Jolie, o wi ko jiɗɗo wallude, yo mi wallu mo pour waɗde no wiyete promotion Zénith Sidi Diop o. Nganndin mo min, bon, mi wawata wallude ma ga ga, a waddana heen naalankooɓe men fulɓe. Parce que min so meɗa wallu ma, duttotomi koye banndiraaɓe, koye fulɓe. Donc, welat so ɓe ngari tawa ɓe njiya toon kamɓe ne, ko ngannduɗaa ko ene weltina ɓe. O wi kam donc, ƴeew kala naalanke mo njiɗɗa, tu me proposes. Iba, mi noddima, mi sikki. En kaldi heen. An tottimi numéro Boy Diarra. Boy, e Babs. Je parle sous ton contrôle, e Babs. Waɗi walla suwaa taw? Effectivement. Non, écoute, ko histoire mo mami haalande, je te raconte l'histoire. Ko kalten ko, ça fait même pas un an, walla taw. Non, ko Zénith Sidi Diop oɗo ɓenni ɗo. Effectivement. Noddumi Babs bi, no, Babs bi mi heɓani ɗum, ko manager makko. Ouais. Boy Diarra aussi, manager mum. Kalami ɓe le projet. Matar ne yiɗi nawde ɓe Zénith Sidi Diop, a dirigé. Effectivement. Matar ƴetti garantie visa maɓɓe, hôtel maɓɓe, logement maɓɓe, et tout, et tout, et tout, ƴetti fof. Manager Babs ɗi anndini mi wi kañum, Babs wawata yaade, kañum tan, il faut kamɓe ɗiɗi ɓe njaada. Effectivement, ɗum haɗi mi yaade. Ko manager woni haasi. Boy Diarra aussi, manager mum aussi wi kam kañum ne Boy Diarra wawata yaade, kañum tan, il faut kamɓe ɗiɗi ɓe njaada. Tan. Duttitimi, écoute, duttitimi e Matar, noddumi mo, kalanmi mo. Matar wi kam wawata ƴettude ɓe kamɓe fof garantie. Kañum ko invité, ko waɗa ɓe invité, ko artiste o wawata waɗde invité. Effectivement. Kamɓe ne ɓe mbi wadde kamɓe ɓe mbawata yaade. Tu vois. Finalement, après, mbaddami e artiste goɗɗo. Nde duttomi e Matar. Déjà no woni artiste mo ngannduɗaa o, c'est quelqu'un mo ngannduɗaa o woni authentique. Authentique. Te mais pour dire vrai, je regrette holko saabi mi adraki authentique. Parce que c'est un rappeur mo ngannduɗaa o, ko joom hakkille kadi omo jogii vision. Nde noddumi mo, kaalami mo affaire o, wi kam ko big. Ɗum ɗon en fot ɗum waɗde. Parce que woni holno so waɗi réussite, wi o waɗen réussite ko culture pulaar o fof. Janngo e jam, ma producteur uji woɓɓe dañ cuusal ittude min ɗo nawa min, min mbaɗoya presté au niveau de l'extérieur. Tawa c'est dans des grandes prestations. Duttimi e Matar, hawre Matar, il était dégoûté. Tellement kono histoire o yaari ɗa. Tu vois, kadi affaire o kadi ñoofinooma kadi. Mais ɗum aussi tan ko pour waɗde lancé, ko yimɓe mbattu hakkillaaji, ɓe ƴeewa manager uji maɓɓe, les gens qui les managent. Parce que saha manager no wonda e ma, c'est pas pour te manager toi, woni ko waɗa manager carrière makko. Voilà, ko won message heewɓe manager uji men lofi ɗum. En tout cas, c'est important aussi ki banndiraaɓe, fof mbeltiima, yeeɓiyankooɓe Big Weltare TV. Yewtere men ari haa ɗo, appartement goonga, goonga haalaama, wonɓe ngannduɗaa ene nanannoo Big Weltare walla mbiya Amadou Ba, hannde tigi on nganndi holnde o fuɗɗi, holno o fuɗɗori, holto tolni e inchallah holto yiɗi faati. Eɗen mbiya yo Allah yettin faandaare nde. Ko adii keɗen njaha, ndokken ko Silla. Oh, min ka baɗɗo mi vaar hannde o alaa problème. Pas de problème. Bisimilla ma. Eyi, on mbeltanaama no feewi, on njaarnaama kadi aussi émission hakkunde men e Big Weltare TV, Amadou Ba. Eyyi, vraiment ko neɗɗo baɗɗo spécial, ha, ko artiste, ko acteur, ko producteur, ko innovateur, ko un homme engagé aussi, ganduɗo ko waɗata, ganduɗo to fawata koyngal mum, kadi gonɗo e laawol banngol fayida. Eɗen ñaganoma Allah noon réussite, succès, konko andi ko yiɗi, Allah andi ko ɓuuri e makko, yo Allah waɗanmo ɗum. Mais ko neɗɗo mo ganduɗen aussi, ɓoyduɗen kadi aussi, machallah, so on visiti Big tan oɗon gandi min ɓoydi. Mais ko heddi ko noon ko Allah andi hoore mum, yo Allah yoɓ moƴƴere. Vraiment, à prochaine fois e prochaine émission. Ha joni warga arani quoi, min ɗum tan muusi kam quoi. A wawa. Warga ma ara inchallah. So tawi vraiment, en tout cas, appartement gonga est là, bisimilla mon. Ko adi keɗen jaaha dokken l'artiste Baylo Boɗejo Diary Ndiaye. Ya, machallah, émission weli, waɗi fayida, kadi rewi lawol. Invité min dal haali fof woni Lamine Yamar meɗen. Dal, min mbiyamo ko Lamine Yamar. Ɓiɓɓe fulɓe fof, ha. E ko mbiyam ko noon woni abonné ji Big Weltare, ɓeyde wadde abonné, mbaɗon partagé, sabu mon jii ko meeɗa yiide, surtout e appartement gonga. Invité, so wona invité jinno jiya ɗum ɗo, te ɗo ko gonga tan haalde. Baylo Boɗejo Diary Ndiaye, jamma mon hawre. Mi salminama. Baran taw. Ayi, hannde kadi to jaltirmi. Caméraman ƴettam. En jii rose, couleur rose kam, kam mbinoɗen soda ɗum, yo namdam autorisation. Ko Mama Sokhna Ba, Demba e Bodiel, kadi kanko rewi ɗo hannde. Ah non, so tawi ka dañi sponsor kadi kalna min. Ala, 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 min wona gotum da. Jinni goɗɗum. Non, enen en gona gotum. Ala. Min ko ñantim ɓuri webde, onon ko ñantim, surtout. Ala, so wawi ittude wahanno mo ko wonma hen, mo waw lugoyaade comci goɗɗi minen o ɓorna min minen ne. Anen, à partir de hannde ɗo, ala, à partir de hannde, e sohna an kaldemi. So tawi a fellitaade luɓa mo wutte, luɓonoyo min comci. So ɗum ala, yo o addu ko o jogi ko. Luɓa, o ruwande, ko ñaati mbiyo luɓa anen. Eyyi. So ɗum ala, tan ko wona. O ngannduɗaa e haasida. Mo sikki, Adama, so heddi rek, mo sikki Sokhna Ba nani erango, inchallah, mo jagu hen, so Allah jaɓi. Ko weltanaade mon no feewi, no feewi. Ko adii keɗen njaha dokken aussi Amadou Ba, wayno banndiraaɓe yeewiyankooɓe Big Weltare TV. Bisimilla. Eyyi, kan ko wiide tan alhamdulillah. Mbaɗen puddorima bisimilla, en ngari haa ɗo. Mi salmini on aussi e invitation, mi salmini tout le monde. Voilà, ko tan wiide tan, kala mbiyowo mbimi, wimi, mbimami, e kala jeeɓonnooɗo émission o, wima Big Weltare ma, yo jam kisal wone ma, on ñaagama duwaw no feewi, no feewi, no feewi. Nde Allah wallata, suura, ha walla min e faanare man, inchallah. Ok, en tout cas, merci beaucoup, Amadou Ba, joom Big Weltare TV, en mbimo aussi bon vent. Parce que déjà, min, je sais que c'est une personne jiɗɗo défi. Toujours, il commence de zéro à héros. Ɗum, c'est important. Mbaɗo innové, eɗen mbiyamo aussi bon vent e carrière makko ko yiɗi ko, yo Allah rokku mo yettinde faandaare nde, inchallah. E aussi kadi salminde vraiment jinaaɗo makko debbo woni Sokhna Ba Bodiel. Et ensemble aussi, oɗon nganndi Big Weltare TV ne yaaji, hein. En calmini gonɗo ɗo, mo ngannduɗaa kañum jogii organisation, hein, woni Maya Bari, kanko woni jeewo jam, hein, la première dame. Mais njejjita aussi kadi, ndeysaan, la deuxième femme, Hawa, yettoode nde kadi? Sam. Sama. Hawa Sam aussi, e kanko woni Eva Make-up de. Ha jooni woni hen? Ouais. Make-up. Wadde jeeyata makko, dogane mo make-up toon to ko Paris de. Vraiment. En calmini aussi kamɓe kala quoi, yeewiyankooɓe Big Weltare TV partout. Ɗo e Sénégal, Mauritanie, Afrique, aduna o fof, pour kaldune amen ko 77 442 75 18. Les partenaires, bisimilla mon, les sponsors pub, bisimilla mon, mais aussi kadi, nane, manda won mbiɗo kadi abonné ji ɓe yo ngabon, on jaari. Abonné ɓe kam, kamɓe ɓen ɗon, mais ɓe cuwa abonné ɓe ngabone, ɓoƴƴe cloche o ha muusa quoi. Mais aussi, won baade men goto ne wiye Abdoul. Abdoul Ba aussi, on nganndi ndeysaan, kanko jogino kala ko faate ñaamde e yarde, galle o, régisseur. Abdoul, o instant omo jannga ndeysaan, Alqur'an, Allah no waawi inchallah ɗo e hitaande o joofna. Amin, amin. Njehen toon haa Fuuta ndeysaan, so Allahu jaɓi. En calmini aussi kadi sukaaɓe, ko wayno Bébé Sokhna, jontaaɗo, aussi kadi Baye, e kamɓe kala, e Ramatoulaye. En tout cas, big up à tout le monde aussi. Régie o, Ma Demba, Ousmane, en, walla kanko ɓayani, Ousmane. Djibril, Djibril. Ah, Djibril. Merci aussi à Djibar Ham Production. Merci à tout le monde. Prochainement. One love. Invité keso. Peace.